tagimi wurnimi anjontumi mi wurde yimɓe mbeɗa feegidu anjona watti wadde affaire ha joɗe yaha tan a yitodiri e ɓeeɗo kadi mi haalanma sip sonage fuɗɗima de guila mamma ari ɗo famay da ka baɗɗo e makko partage mi anda hana kam ala koppina kam mamata an ni jummi bayani a wayan noon ka bogos tan ndi san ɗon ɗo tan a wayno dagas ni ƴew ayo cousine am on kuma ayo wito takar wito faatu ayi ko hammol ɗum kuma ɗum waɗam darage cousine ma ɗum naway mi jofor makko jetta kam sey goɗɗo tan wona chinam goɗɗo tan wona chinam hamata ni e formu ni to ala sinema wala gasgel min ko rewɓe waɓɓe ɗo gasgel ɓe cohla wala gasgel est ce que walla ƴeew kadi an jarani gara hokkami goɗɗo takudemi goɗɗo aɗa andi min tanima e kaw e goggo gon ɗo kaw e goggo sahani jeeha kadi an machallah ala gasgel ni kono machallah dal machallah sa faami tan pourtant dal hunde dal par ce que min mi anda pourquoi mi anda guila garɗa ɗo koyngalam ñamal ngal nanal ngal dal ko indema tan yettode ma mi anda ko liggey mi anda min kam mi anda sa faami sa jaɓi min e ma bon harmani bonani mallani mi anda sa faami à tel point walla à 100% malla de kam ni apay men jafoɗa min koye couple ngum e yani oɗo copain am no makeup woni ko takka ɗeɗo bal fot arde tipo e pekayit windigam tan so jaggi hokkuma cousine mo mais min kam pour l'instant to kam ɗo koye en couple woni couple anda won couple ça veut dire neɗɗo tan guurduɗa laaɓe mbino kam gurda ko yumma bamma walla won goɗɗo gonɗo ɗo anden hamatan min mbaɗa wonta tan koye ñaguim algode so walla anda kadi koni dewgal mbaɗen dewgal min dewgal couple wiyete français wona en couple wiyete neɗɗo tan guurdu mais inchallah daragation tan dal eyi allah waɗi min décider haydara welanimi hen ko welani mi yiiɗi fo yowa e anden a yiide tan yo guurduɗa aduna kay so woni jinguere cousine gondata kono ya tan yana wonde ya laddankoɗo ha bone rewma toon tan dawa anda dewgal famille kay mayi ɗo mi yiiɗa ɗum sah sa riiɗi hokkuma oɗo neni guurdamo mi yiiɗa happi sa yiida noon min jafoɗa woni koye en couple mi yiiɗa e woni en couple ma walla saaha en mbawa taw kawtinani goɗɗo walla ay min a yewa kimite ni fiya ɗo dénormene jackson ko ni e haaju ma dow haaju ma andi min kam yi an haaldutuma woni ko jarani kalne jaltuɗa gallo yiɗi change de wona saaha aɗa yiiɗi yaltude mbiya kam aɗa yiiɗi yaltude mi waɗa fenandation ha jalta kalne jalɗami kalno kaw yo bon sa arrange ani kam mi arrange tam kalne jalɗami kalno kaw salaamaaleykum dogo haaju ma wondani hani wondani ma jam soydi an ɗaga sambar wonde ma soydi an ɗaga so wannen hasidi wawno tan famde wona haydara yo allah hokkam faamo wana foftere wontani daɗima jom suudu ronki wawdude jinnaɓe ada yoru mawnu ga silila aleykum salam selli yetteram machallah joni noon leegal ngal mi yewtinimi jeune fille gonɗi hen ndi foof neɓe mbayni dal molol ko poolel tan jimi tan belda kam par ce que kanko ɓurɗa heftinde quoi kanko ɓurɗa heftinde hen par ce que poolel mi yii ko nder gelle tan hewani affaire ji ɗon mbaɗa hoolimo somi faami kanko jiɗɗa ƴewande bamma so faami woɗɗon ren ceeli a celli mbaɗɗon tan ɓen inchallah machallah alhamdulillah non alhamdulillah barkat haalama yoori feewi kadi
koye ma kadi aussi no garduɗa ɗo ni kadi aussi ene yoodi pamirta ene yoodi wole noon ko miñam walla wadde ɗum noon ko pulal wiyata ko tan konngol ñaaƴa ko hunde ko joomum o tawtorama kala ɗum kadi o heɗo jiɗe jumbat ñaari mbaɗa yiɗi bonde konngol ñaaƴa ko hunde kam min mbaɗa yiɗi bonde sukku dañi koɗo sukku tuusi ay mbi jinnaɗo debbo ko koɗo ci jinnaɗo ɓe sañi lirmum yakko joni noon mbaɗinno ƴewande babum cuttide rek wona ko kam ɗum tan tan koye Rose. kam ɗo aɗa heeɗi kam min noon amna boninede mbiya e babam yiilo cuddiɗo yimma mayi elmoro yafa maɓe juɗi kala ay min mo jiiɗa ɗo min wona dambol saka mbiya bama yiilo ɓoggol somi yiilo ɓoggol a faami kala noon dabɗi nan toon a faami o ƴew hayso ko mborto addude mum hume galle mum kadi mbawol kam wonuma ɓuura yewade allah fama waɗade koɓe bano dare mabɓe mbiya ɗo he poliɗo acci pole rew fumi ari ɗo wonde ko hoolani ma ɗum waɗi kam arde sobat serte sikkirani ɗe pole ala min mi yiiɗa min ñaguima allah ko wadde mariage a faami Pole. mi invite Seydou Gueye heɗo mi invite Seydou Gueye a faami e famɓe Sidi Baylel Thiam ɓe gara bella ha wel kono babiɗa jaaɗa kombal mayde muɗum gasi a faami mbiya waɗa naten mum jibinɗoma an jibinɗoma heɗem ɗum haalama an so arema kadi joni kaldra ses min ala mi haldan ko haali ko bon ka haal ko firti marana ko naye of course wimbino hokka min bammo konko omoni mimba wona koddo makko ñanden jaam yallah ko cuɗoy taxi bisimilla jooɗoɗa a waɗanno ɗo cuuɗi balol laala Allah bammo jaaraɓe hiiloɗa baɗum ɗo haalanma baɗum ɗo mi haalanma an parlema ha kangal min an ñande ko mbiɗa kam ɗo min Ko ɗuma hiilo gorko a faami dawre sen mbiɗa fatan par haaji mi dawre sen mbiɗa e joni dañi joni nanggata ko mbadde min ene yeeso a marana ɗuma menda yummoko an yummoko may duuɓi nogas ndenda ɗum haalano kaja oɗo kaja koddiɗ men on yummoko may duuɓi nogas an guurɗo duuɓi nogas ha debbo may duuɓi nogas a faami duuɓi capan jeegom ha faami min mba naate muɗum gasnum golle min mba naate muɗum anayi wara min an min ɗum du sappo jeeɗiɗi anayi wara no mbimen min ɗon wonɗa mbaɗa heddora an hayso mbaɗa hedda mbaɗa heddora yo hanko ɗon tiiɗ ɗum ɓuuri e ma fannu kalamami ko to nanngum ɗo wi ko weŋ to nanngum ɗo wi ko weŋ wona jonde woni nanggata nangoye dewgal to ɗum Dewgal. mbimami wadamma o mbiyamo ya nanngu ɗon ɗum kalana ko nanngu a dañi nanngu ɗon o dañi juuɓi ceeɓan jeegom a faami waɗto heddora lewru wottuma ma a faami woni yesma wawno Mi haade. yesso gortel joɗa baranda an a waɗa ɗon nagguide mi yiɗi wona bonne dada e babu yiilo jam Allah boni ngo esi jiɓimo wona foftere wontani gaɗuma joom suudu ronki wawdude jinnaɓe jekiraɓe dotetimi sunna e farilla sharia allah addi bella julɓe ma mbaw wurdude andiraɓe sehilaɓe woddiɓe fo doganni masalaha